eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko ne le ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulago yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba beni ko suttini accini adi haala ala ko tongi geresi bontondirama ndaare fulbe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni fulbe tv no weeli ha mi nani on jinni joni hono ministre mo ganduɗa kalfinaɗo ndemo biyeteɗo Demba jettaɗo Sabally Kunda gantunga tanga poɗe ɓe sakare paali jarka ɓiɗɗo jarka kalo kaynako pulo joom toy ina ñanet sadige sangre poɗe almakami taaliye so wiyama député leydi ndi famara moƴƴi wande maran joppo Sabally minen kolni minen gandi min mbaɗi ɗum ko min gandino ko nguure wawa won he ɓaawo marafeji men ɗi ɗum woni nayi men ɗi beyɗi he baali ɗi damaji ɗi ko mataɗi keɓiɗo ɗi nguuri ɗum noon waɗi laamu président Barrow dari waɗi ko wayi noon kono alkali o haali ɗo e mi yetti ɗum noon mi jaari ɗum e dow ɗum Sare wane no Sare Ngaye wiye kala yontere ko ɓuri daabaji wulure natta ɗo e ɗum sa laari mi sikku ko ɗon ni Sare wonde ni ala he tundu he ala he Gambia fof Sare nde ganduɗa ko yaada nayi wulure ara ɗon kala yontere ɗum ala ɗo nden Sare nde ɗo Sare Ngaye darde nde darinde e sengo ndema e sengo ɓeyaŋeji mamin jaar alkali o mamin jaar kelifaɓe nde ɗo Sare wanni ko darde tigi waɗi ha ngoɗo luumo waɗi ha ɗiɗo marafeji ɗi mbawa nattu Gambia ko ɗiɗo waɗi ha hande sano Banjul aɗa wawa sodde kilo tew aɗa Sere Kunda aɗa soda kilo tew ko Allah e mbaɓe no Sare Ngaye en nden Sare Ngaye naɓe on jarama e ɗum ndemaka noon fedde darinde nde fi nayɗi wujjede nde baali wujjede nde mami salminen fedde ɗum woni National Livestock Association Nalawa yimɓe mabɓe ɓe ɓeɗo mami jarnuɓe tigui ɓaawo jamanu waɗi noon no Sadio haaliri ni si a woni joom nayi a hulat wona ɗi wujje a wawata ɗanade a susta sood nayi kewɗi a susta jogo jawɗi hewɗi sa joguima jawɗi neɗɗo hejja cubaka goto ara naɓa jawɗi ma ala ko mbawɗa hen kono oɗo groupe Nalawa ɓe darima ɓe gollidi e laamu président Barrow ha hande noon nagge suusa ittede dula ɗo e 24 hours a hoccitama nden mami salmin musidɓe meɗen immoɓe ɓe Sénégal nuɗo tundu kala ɗo e mbawi immoɓe Sénégal ɓe gari tawede ɗo hande Sare Ngaye mi salmini on mi jaari on mi juurima on golle moɗon nde onon he groupe Gambia ɗo fi affaire wujju nayi o acca min tini ɗum golle mon ɗe yooɗi mbeyɗi min jaari on e dow ɗum ɗon mino andi minen keppi yaagol kommo kono min faalano min gajoɗa e mon ko Sadio haali ko ɗum woni min tinana on sukaɓe meɗen ɓe jangginen ɗumen si sukaɓe ɓe janggi ɓe mbawan won kelifaɓe janggo ko ɓen mbawata tawe hoto kulle leydi ɗe gajete minen hande e dow Allah bawɗe Allah e His Excellency président Barrow minen jooɗoɗo kulle Gambia ɗe peejeteɗo ko ɗon min jotto ɗo kulle Gambia ɗo peejeteɗo ko ɗonne min jotto nden sa yiminen ɗon mbawa jooɗade babiraɓe amen mamiraɓe amen fof ko aynakoɓe ko remoɓe kono koye ɗum min guitti men ɓe naɓi min école ɓe naɓi min men janggoyi nden kala joguiɗo ɗo suka hande pulagu e kala siifa haala ka kalda wat feere suka ma o tamo janggoyi si suka o janggoyani tan ɗo poɗɗa ɗo ɗo fotata o wawama yawtude si on jangini sukaɓe ɓe gona doctoraɓe ɓe gona looyaɓe kadi si ɓe gonoyi remoɓe ɗe koɓe gona remoɓe molanteɓe koɓe keɓata ko ɓuuraɗa ko keɓannoɗa ko nden mbaɗen sukaɓe ɓe ta ɓe jangi wona gorko ɗon won debbo kala ko woni suka yo fof janggu ala suka ko debbo ala suka ko gorko kala suka yo janggine e sukaɓe men ɓe wonɓe ɗo ɓe noon komi jangu ɗon ko ɗum woni koɓe wiyata ko tekki fi Gambia ɗo aɗa ɗo wawi jibine jangga ɗo mawna ɗo
timtoɗa ɗo nafa ɗo ɗum ɗo wawi wonde wona en jogo e nder hakkille men pour mbarkina pour darna étage komo jalta leydi ndi on docteur Sare ñawɗino ɗo ɗaɗin ɗo leggol mi tinani hoɗoyagol makko Amérique kono ko wawi ko wadde hande fonni keɓe hewɓe ɓe nduntundu ɗo ɓe wawa ɗum wadde nden hoɗoyagol ɗum wona noko koko boni kono nangugol hakkille fi si a yaltani ndi leydi a barkinma ɗum ɗon koko boni nden pamminen sukaɓe men ɓe pour si a waɗi sooɓe si a tinnima a jaɓi a neyima a feewi a barkinan kono noon ala mbawo barkin si a tinnaki a feewani nden jangguinen e nder sukaɓe men ɓe worɓe noon rewɓe foof pour Gambia ɗo aɗa ɗo wawi jibile jangga ɗo mawna ɗo keɓa ɗo jawdi darna étageji dogna motoji ta hay a taƴani o frontiére Sénégal si en tolnima ɗon leydi men ndi wonat on tuma noon leydi men ndi watta dibalon kono si wona ɗon tolniɗen geɓɓuɗen ko en mbiyat sukaɓe men ɓe ay karimani yeeyi an a yaani en jakkat leydi men ma si a yaltani ndi leydi a wawata won a jogoɗa ko moto a jogoɗa ko étage en jakkat leydi men leydi ndi yo en koolo fi gaynako a wawi wonde gaynako gona millionnaire a wawi wonde ndemowo gona millionnaire hay sika docteur aɗa foti jogo guesa aɗa foti jogo wuuro sika looya aɗa foti jogo guesa jogoɗa wuuro nden kooloɗen ko gonɗen ko kooloɗen noko ko gonɗen ko na en wawi addande jawɗi na en wawi addande teddungal kadi hay si aɗa woni ndemowo aɗa woni gaynako aɗo hen timmi a wurani e warñede goɗɗo koye tedduma tan gurata ha maaya nden noon ko ganduɗen ko enen fina tawa men o ko ɗum woni kejja gayna ndema guura hoorema e warñede ma e dow ɗum ɓiɓɓe men ɓe naɓen jangguinen ɗumen ɓiɓɓe ɓe kala koɓe goroy si o fina tawa siifa mo waɗa hiɗan o hiɗan Sare nayyi emo waɗa tunduɗi e foof fina tawa o majjata yiɗgol hoorema wona angol woɓɓe noon kono mbaɗen feere ta eɗen jiiɗi koye men ta haala ka majjani baɗe men ɗe majjani kono noon ganden kala ɓe gonduɗen ne gonden he mumen ta koye jaam gonduɗen he mumen teddinen kala mo gonduɗen ne teddinen kala mo gonduɗen ponken kala mo gonduɗen ɓe teddinaɗen ɓe ponkaɗen nden alkali Sare ngari sukaɓe Diallo Kounda family jalliɓe ɓe kelifaɓe ɓe si mi limi tan mi juulan mi juuman kono noon mami salmin chief Junba o ala ɗo kono neliɗo délégation o neɗɗo am tigi tigi sehelam sefu wuli oɗa wuli is ko neɗɗo am mi sikku délégation makko ari ɗo mi salmini ɗumen ɓeɗo ko sefuɓe men ko sehelaɓe lamɗo te ko kelifaɓe tundu he sefu ɗo mi salmini ɗum tigi tigi député o Famara Sabally ko miñiram ko suka tiniɗo ma mi salmin Famara bete mi salmina ɗum tidi e darde nde woni de mo dari he fi nduɗo tundu a bete bete Sare ngari Diallo Kounda ko puɗɗiɗo ngo ɗo ana son ɓeydi kono wona ko guydu hen haydara ɗum ɗo koko weyɗi koko farnorte gando noon laamu président Barrow tini ko gonɗo ngo e dow eminen min nangana ɗon hen gandon minen hen delti emin garat min tawe kala ko gonɗon jemma ñalom fanni to yaade toɗi juuɗi mi salmini kala ko ari tawa ɗo ya Allah wallu en enen fof kiɗitoɗe no giwɗen to ñagar oɗo waktu festival go o watta même si Allah jaɓi min gara min eɗaɓe fulɓe e mbimi moyɗen leydi men ndi e koneli koɗen leydi men ndi e saabu ko ngeeru lamoɗa ɓe andanno ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baɗo